on fu modon hidon andi Mamadi Doumbouya e hoore mum ko kanko e laamu makko ngum interdisi mouvement de soutien ɗum ko décret waɗa. Est ce qu'on faami moƴƴa ene on nanti ko décret inni wondema ɗum ɗon fof joni ittama on nanti ɗum ko kanko wino interdiction de manifestation, interdiction de mouvement de soutien, décret waɗa yaltina ko télévision ɗum no waali ɗum ɗo fof no jango yeeso sariya on koko yaltinoyte ono wonɓe wadde mouvement de soutien ɓen fop koyon andu sariya no windi waali wondema koko haɗa. Donc haray noon hinafi wondema noon décret no waɗano hande ko ɗum waɗi si tawi hawri kanko Mamadi Doumbouya mo protégé hoore makko ko kanko woni maxime responsable par ce que en yi en fop meɗen Dadis Camara himɓe wondunoɓe makko ɓen fof konno wonno wolirde hande Mamadi Doumbouya no andi himɓe iwtirnoɓe ɓaawo Alpha Condé ɓen fop hay goto e maɓɓe asumali iwtir fi 3e mandat iwtirnoɓe ɓaawo Dadis Camara ɓen fof hay goto e maɓɓe asumali ɗum ɗo ɗen kanko tigi himo suti joni kanko noon o ara noon o inna himo ittude on pagaye ɗon fou mo ari ittugol on démagogie ɗon fou hande kadi les erreurs du passé e repatata ɗum ɗon hande kadi kanko o ara o waɗa baaba ɗum ɗon c'est inacceptable. Mamadi Doumbouya ko woni wadde konko nder leydi Lagine hande kanko gurdam makko ɗam Mamadi Doumbouya o ala hande kadi droit e majjan sabu honɗum sabu père de famille ɓe sifa fonike menge billo ba en ko ƴetti ɓe o naɓi min heeɓi information hari meɗen jogino information wondema ɓe wuuri min heeɓi information wondema ɓe warama awa haray noon kanko Mamadi Doumbouya yo Allah wallumo hara on information ko fenandejo par ce que so sikki wondema o daɗay ɗum ɗo non o daɗata ɗum ɗo wata goto mon sikku Mamadi Doumbouya daɗay de Mamadi Doumbouya o daɗata Mamadi Doumbouya komo ala hakkille faamu tun innata o daɗata few fi kala hande char de combat ji no entourimo c'est à dire himo ɗumanni wata goto sikku wondema awa ko ɗum ɗon dannatamo o daɗata Mamadi Doumbouya hina o Allah awa si tawi hawri ɓeɗo warama haray ko yo andu on information ɗon si tawi ko gongajo haray kanko Mamadi Doumbouya o heɓay probléme c'est à dire ko jokkimo fof c'est à dire ko jokkimo fof heɓay probléme parce que a wawata ƴettude des responsables himɓe ɓe andanda hoore mani ɓe sali ñamude ngenari himɓe daraniɓe leydi mum yaha herƴaɓe an inna a daɗay hay fusɓe waɗa hay goto andira Billo Ba probléme hay goto andira Aliou Ba probléme hay goto andira Fonike Mengue probléme hay goto andira Marwan probléme musidɓe an hande Ceerno Mamadou Ba Pita en fop no jogita sabu honɗum sabu yewtugol gonga sabu wowlugol tout simplement no haniri hande si tawi onon on wakkilike sutonugol ɗum ɗon wakkile mais kono wallahi billahi talahi kala sutonuɗo Mamadi Doumbouya jokkodirɗo e Mamadi Doumbouya on tigi regretoyay ɗum ɗon koyo woni ko anduɗon par ce que kala ko wonɗon wadde hande leydi ndin fof no wadde feeto no wadde ɗuman propagande kindiya balɗe tati hay école ɓe janggoyali hay école jangaka sabu honɗum wo Mamadi wowno organisé de fi Mamadi Doumbouya kindiya woyɓe faala wadde ko waɗaka hay kankan musidɓe an ɗum ɗo ko honɗum ɗum ɗo yaltintini ko hersa moola naka ɗum ko hersa moola naka ne fi leydi men ndin yo yimɓe immo ama juula torano criminel jo kala landaɗo hande ko honɗum jokkirɗa Mamadi Doumbouya o ala ko wowla parce que si tawi ko golle honɗum Mamadi Doumbouya golle ko golle ɗe o tawnono gollede o tokkiti e muɗum ko golle ɗe o tawnono gollede de mbuuɗi ɗi o yanganaki de créali ɗo emploi fus projet fuso créali ɗo ɗen ko tawatani ko kanko Mamadi Doumbouya addani en Lagine ko gollirɗo fo afe simandu o taw simandu no waali o taw simandu no protéja o taw simandu no gérera no haniri Mamadi Doumbouya fu yaddali ɗo ko honɗum wonanɗo Mamadi Doumbouya ko sabu ko wawi herƴugol guinéenjo on ko ɗum wawɗon o wowlude tawa ko gonga sabu ko woni criminel jo kon hande hay journal ji ɗin Afrique fuɗɗike windude fi Mamadi Doumbouya hanki ko journal sénégalais wiyeteɗo Dakar Times windi wondema wo Mamadi Doumbouya le boucher de Conakry wo ko Mamadi Doumbouya c'est-à-dire bouchejo on ɗum ko ɗon andi bouchejo on ɗum ko huttoɓe ɓen c'est-à-dire Mamadi Doumbouya woni huttowo teewo bouchejo ko ɗum hande o jamma e nder
Afrique parce que journal Afrique Dakar Times na journal Guinée de na on fermi médiaji din médiaji mondo fo wolay fi o modon onon parce que dum do ko gonga wowla ko onon woni hande si ko Guinée njo wolno dum do on don on hina fermugol mo tumbe herjeyno mo mais kono si Allah on jabi on anday hina tanse couture wona hina vers les années 80 wona nous sommes en 2025 ça ne marchera pas. Et je vous dis, onon wiyobe abbe dole watte ni wade ko wawdon kon terto don jama on no andi ko do woni feƴƴude la Guinée kon on bura andude goto ko woni feƴƴude la Guinée. Donc mi wata goto nelitan e présidentiel dale fi dabbugol tole bundo e paho fop no suti ko woni feƴƴude kon. Donc mo be wadu ko wawi kon jokka golle den anden wondema dum do en wawata accude dum do feƴƴa hoore meden mo be meden jogitoro ƴakkirde den musibe an e ala ndimu e faamu ben jokkube propagande ben jokkube mile aduna ben jokkube criminel be ben jokkube hersingol lagine ben don den accombe be kontina faalaado yawde woyo yaw enen non jogoden ko jogiden don anden wonde ma leader de men on i hande o buri wonde déterminé fi daranagol gonga fi daranagol leydi men din te ko hoore hondum e hoore no haniri non kala wiido wonde ma fos jokkaka yo on tigi jokko kanyum ko jokki kon enen jokken golle men de mo be wada ko waawi kon yandi mi jeeji en musibe an